Taskaram hijju hitande ujune ɗiɗi e nogas e neng bana ha nder berniwol Ngaundere. ɓen hande suklanoɓe ɗoftugo himɓe ha kuɗe hijju ɓe ngaɗi kawtal maapindiwal ha Bois de Marduk berniwol Ngaundere. Modiɓɓe fere fere yalɗiri kadi taskaram ka waɗama dow wallinde Cameroon Women Association. ɓen man ɗo waɗi taskaram kaɗo hawtade be modiɓɓe tilimɓe bana Modibbo Abdullahi, Modibbo Mahmoud Goni e modiɓɓe luttuɓe. To idan gaman mo meɗai yawo ka o tabitina waɗa himɓe tamattu ɓuri margo ɓuri ha nder maji man ɗo kam dow modiɓe hadiska e foɗen mbiya ɗum jumhur ma ha dow maji machallah. To e to ɓi adamajo meɗi yawo ko ɗo to o wi o foti o waɗa hijjoje man pat none maje o waɗi no tamattu jotta o waɗani ifrat ko o waɗantira ha o waɗa o timmina ɓoɗo wona alhamdulillah ine ɗum ɗo tane kon voye to ɓe geccano donle ɗiɗi on mari kiilo no gase tati ta ɓurne ta goɗɗo wi'a ɗum nde wonde feere on jama. Nyalde ɗiɗi taskara ka waɗama hijjoɓe janginama ko huwete ha hijju no hani hande wato ɓe gonira ha hijju maɓɓe e ko nandi e majum. Do hawra ɓiɓɓe adama je Allah hokki do yaha hijju hande waɗan ɓuran duuɓi 10 komin do mofta himɓe banni min mofta bo modiɓɓe tilimɓe tel que oustas Mahmoud Goni, oustas Abdallah, oustas en encadreur je ɗo vallita ɓiɓɓe adama Ngaundere be jihaji ha sera sera ɗo pat je yahata hijju. Ɗo man ɗum fu majum ɗum janginama ɗum wolwanama.